الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم يا باندرا بأن هريتو بإدارو بينانو بها سود راديو unity dow hayre zinariya emi silminano iri silminango islama holli kango woni assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kono noon no bowɗon nanki mi woni Usman Muhammad Modibbo Mr. Ali imi jaɓɓo on iɗu wattu bono non no bowɗen nanki asawere salinde on nandiyay ɗo Abubakar Ibrahim to hande ma ima tonto bacciji makko min towtoyi ha taskaran ɗum o fuɗɗan dey imi yetta jomirawo ceniɗo kokkuɗo en jayri ha finuki en pini en janɗi en janɗira en jara en nyama en popta ha poptango ɗo ngam to en daari ko ɗume ɗum giɗen ha halammara en yonkaku ɗo wallahi hay to jomirawo jaɓi denfa jogoɗen ɗum ngam to en daari hamde foptago ngo kawai ma to en daari foptago jomirawo kango yiloto ha ko toye ko moye ya e foptango fay o yoɓata ko ɗume o yoɓata amma to en daari foptango ɓingu adama ngo waɗi ha na'uraji muɗum to en jehi asibitiji ɗo en gi'ay ha foptangoji to asibitiji awa go'o ma fu ceede mum ko ɗume sa'a mum fu ceede muɗum ɗum foptango ɓingu adama wonɗon kanjum ɗum ma jomirawo hokkumo ilimi ɗum ɗon ɗum to en gettu jomirawo min gettima ɗe jamɗinɗamin o tigguɗo suudu radio ndu Ibrahim Salihu Nakande Allah sakanamo alkhairi Allah yokkamo jamu Allah ɗawtana jangirde makko barka ɓiɓɓeji makko bono Tijani Ahmad Nakande kanko on dogginirta ha ko ɗume ɗo joni kanko on ma Allah sakanamo alkhairi Hajiya Sumayya Abubakar kanko tiggi ha taskaran ɗo kanko ma min gaɗanamo du'a Allah ɗawtanamo jangirde makko barka pat huwoɓe to suudu radio ndu gaba goo emin gaɗanaɓe du'a Allah ɗawtana jangirde maɓɓe barka. To bono non ɗo bowɗen nanki to en jejjitayi asawere salinde ɗo min bolwi ha halanma ɗo fa taskaran ɗum kanjum ɗum wolwana en enen woynaɓe enen fulɓe gaynako marde nagge gaynako kanjum keɓeten en gara en bolwa ha ko sagani en ko nattani en niwre garen bo'inen ɗum pampantiren hakkunde meɗen enen woynaɓe to en daari inchallahu asawere salinde min bolwi ha halanma goɗɗum nyawɗo ɗum mardiji waɗata kanjum woni joode to hande ma mi yiɗi mi ɗaw wolwana en to halanma ko bono nandi non ɗum fu ɗum ɓangare wato woynaɓe kanjum bo woni hande enen woynaɓe to en daari enen woynaɓe ngam ɗum shirifa kanjum enen woynaɓe gareten bolwen ha ko nattani en niwre ko pampantirten bo'inen hakkundeji meɗen to en daari inchallahu hande mi yiɗi mi wolwana en ko mi rarana en to dow hunde ɗo kanjum bo woni a tawai fa hande ta mari jawdi a hoccowai ɓiɗɗo goɗɓe a tawai jawdi maɓɓe na kamɓe tan kulodoto ha jawdi ndin ɗon a tawai a hoccoyi ɓiɗɗo goɗɗo a hoccoyi goɗɗo gaynako a wari a tumbimo ha nder jawdi maɗa ngam ɗume on ngam o kulodo ha jawdi maɗa hande to en daari goɗɗo a tawai kanko mo koshoyɗa on to mi yiɗi mi nodda en ɗo en kulu jomirawo en pumeɗen an koshoyɗo mo kanko on ma mo koshoyɗa wallahi on pumoɗon ko en pumeɗen en kulu jomirawo ko mi yiɗi ha daren ɗo kanjum bo woni a tawai goɗɗo ɗo
o hoshoyi gaynako o wari o tumbi gaynako o nder jawdi makko ngam o duranamo o yoɓamo. Hande goɗɗo ton to wari duranimo a tawai ton to o wari o sallamotomo ko o yoɓaymo sai o wara o yoɓiramo ha wongel gagel ko o wara o wanya yoɓukimo ɓe nanga fiiduki woɓɓe ma har hukuma jaha. To iri maɓɓe mi yiɗi hande bolwen to dow ga Allah pat gaɗoɓe iri ɗum sana'aku ga Allah ɓe ala ɓe mo'ina ɓe co'owo dow lawol gonga ngam kayri jawdi wallahi ta wi a hallanay ndi fa dotti en denno salinoɓe iɓe ɗiwitana en ɓe mbiya ta hallani jawdi fadde kerfafa a yeeso jawdi ma a watta jawdi. Ta wi a hallanay ɓiɗɗo wallahi ta hakkilanayi ɓiɓɓe maɗa a torroto. Ta wi a hallanay jawdi a riskata. To ko mi yiɗi ketten ɗo ta hoccoyi ga Allah ta hoccoyi gaynako raaru boɗɗum iri ɗum giɗɗa joɓamo kamma ta hande fata raari a taway ɗo nange hala ra diyam o lawlo nder diyam o lagga nder diyam ra nange sheeɗu kullum imo to nder ha imo kulanima nin ɗon jawdi maɗa amma ngara o timmina ganya yoɓukimo ha nonno hakke makko holli to wallahi a zaluntake mo wallahi jomirawo hay to ƴamima ɗon. Kanjum ɗum mi yiɗi hande bolwen to dow heɗitoɓe mi hokkay on dama moɗon onon ma noddowon kokkon shawaroriji moɗon to dow hunde ɗo ngam Allah ahan koshoyɗo wonɗon gaynako on ma ngam Allah kanko ma o hula jomirawo to hoshoy ma an gaynako a wari a duranay ha jowuro maɗa to wallahi amma waɗu gonga ta waɗi gonga ɗum ɗon ɗum o hokkuma ɗum ma amma fa ta yehi hay tawayi ɗum fanna yeeso. Amma ta wi a hallanay on ɗon koshoyɗo ma a famantamo jawdi makko nanga yufuki nayi bonna kullum yoɓa ngam ahan na ko noye gaɗɗani an hokkete hakke maɗa wallahi ta jaɓu gaɗa non. Ta wi an bo kullum a nangay yofuki poɗowa ɗum ɗa o wara o nanga yoɓuki goɗɗo ma fa wara yoɓa ha bonne ɗo ko sali ma ko warta yoɓuma to ayi ɗum ɗon a zaluntake mo amma to wallahi amma hulu jomirawo wallahi ton to o hokkima ngel ɗon hay tawa Allah layni ngel har amma nyande go'o hakkilo har tawa amma a hoshoyi gaynako ay non ɗum hande gayna woni ay kange nagge wiyata wallahi ta a yi'ange ha ɗo to enen fulɓe goɗɗo fa en ngala goɗɗum ko pireten darajaku wallahi sali nagge ngam to en wallahi en jogange juuɗe ɗiɗi ngam ɗume ɗo wallahi kange nagge ɗo to gi'etenge wallahi goɗɗo yi'a bono na komai wallahi a yi'a ha wicco magge haade leydi ɗo wicco magge a yi'a ha haade leydi to wallahi nyande gota kuskurake nge sottake ma wallahi gonɗo wicco ingo ɓuri dow towki ngam wala non no watta a wala goɗɗum sana'aku ɗum jahata gaɗowa gara codangel ɗon nagge. To saboda majjum mi yiɗi mi nodda en ene woynaɓe ngam Allah en alu hallendirki kiki wallahi ki woɗa neɗɗo ta yiɗi fa'a yeeso wallahi waɗu gonga hakkunde maɗa e jomirawo ko ɗume gaɗata waɗu ɗum hakkunde maɗa e jomirawo ngam ɗume ngam o wi en kulen Allah ko toye gonɗen ko dow toye gonɗa wallahi hulu jomirawo ko gatta pat gaɗa ngam jomirawo wallahi jomirawo mo'inante. To saboda e majjum woynaɓe imi nodda en ngam Allah to haalanma ɗo ga Allah en bo'in pat goduɗo mardi ga Allah hula jomirawo hakkunde muɗum ndin ɗon mo'inandi. To heɗitoɓe mi hokkay on dama mon noddowon bolwon onon ma albarkaci wato ɗelleji moɗon bono ni ra goɗɗo dow lawol assalamu aleykum moye mo ha dow lawol ɗo wa jam moye mi wondi noye bomo finiri Adamu
alhamdulillah ne hudure jaw wallahi sare jam wala shaɗum gaskiya hande a watti gaskara wallahi ɗum amfani ma na wasu na'am gaskiya kada to an ka hocci ko an wodi ya kamata biyo mo daidai non non no an biyo mo inchallahu kari ko te wona de e ya de gartinde mo wa an da bono ko ayima non ɗum gaskiya ya tawata ta hocci gaina ko biyo na mo hacci ba ko na ba ko na ko ma na wasu ko iri moye ma to hokkimo kuugal ma non ɗum yawwa amin amin yetti yaram ɗoɗi yoɗi assalamu aleykum moye min gondi assalamu aleykum goɗɗo turake mo assalamu aleykum assalamu aleykum ami aleykum salam fatima daga toye daga kadamo jingiri ƴettu murya ma ɗum ga Allah min nana sosai mi namma noye doggudu wallinde ma ɗo to mi yetti Allah sako alheri assalamu aleykum moye wonde lawol assalamu aleykum ami aleykum salam momi wondi ini jamme kude jaw wallahi wala shaɗum alasan daga do filin sukuwa ne filin sukuwa finir alasan mine ba ko minen giyon ma mi anda wallahi taskaran ɗum min bolwata to dow haalanma ɗo hande kanjum woni sey kocowa tagu ko jawdi maɗa o renantama sey gara gaña yoɓukimo gardon har nangon foɗotirki goɗɗo ma ha tawa har hukuma yaariɓe kañum min mbiga Allah en bo'in alwatki non ɗum haalanma majjum min bolwata ko gaynako to nayi ko kadi bo kokkamo kugal gaya yoɓukimo hakke makko har yara on har hukuma ayi ɗum ɗon ɗum dacaki kañum ɗum min mbi bo'in gaɗayɓe noon hu bo'ina a habba boɗɗum ma bo ayi to ni a hokki tagu kugal a yoɓayi ɗum ma hakkude Allah ko no mo dillumo accuma ma to Allah woni jam ma jam moye mi wondi Ismail daga toye naam Ismail gonduɗa daga toye daga toye noddata ɗo Ismail daga lere Ismaila daga lere to noye lere ɗum finiri jam alheri naam yetti assalamu aleykum assalamu aleykum moye do lawol assalamu aleykum moye waaleykum salam minana o waali jamɓe cewri jam moye aha en nedda e zubairu aboubacar way dallahaji daga dallahaji to noye dallahaji finiri wallahi dallahaji ɗendi kala to amma a wondi ami a nana taskaran ha ɗo min bolwata ay minana taskaraji moɗon a joni ɗum mbimi a nana tan komin gaɗata ha dow majjum na ay mi nani wato na farko dai wato neɗɗo dai kawai dai farko dai neɗɗo kuɗol Allah naam anda ɗum ɗon ɗum yiman amana fa non ko ɗume ko ɗum yiman amana yima de to tabbitina ko yimɓe jamanan yima no ɗiɗiɗiɗi ɗon amana o a sarrafi kedi nen no ka yiɗiri hutira ɗum ko bo an heddi maɗala non ɗum ndemma bo kama misali kama gaynako ne yimo focceta jowa dow jawdi maɗa non woɓɓe da dama hen ɗi heɓa matsala e dow waje goɗɗo on a taway gaynako on woni wala gonga goɗɗo bo kadi on ɗon mo o hoocoy o woni wala gonga fuyi ɗum heɓa iri non ɗum goɗɗo bo o ɓenkidaji may kon en jiya kama o boɓɓaɗike faɓe non ɗum tere ko kama ko bornote ni non jiyan alimo e nder ummaji ni jiyan sankintamo no kamati non ɗum amma non bo a yiye bo kama woɓe yankima non ɗan hokkatamo yankitir no kamati waɗayi nedda yiri karaɓe ɗum haali Allah ɓe ɗan ƴettuɗo Allah non min jetti godete Allah sako aleyhi awa
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Allah sakano modi ko alkhairi ayoto do muslim mo reke hol. Noy hol buji finiri muslim. Jam malan ayi jam. Jawalla gure sarebo. Allah sakano ma alkhairi be ton ko dadda. Amin. Ya to dai Allah bi da to akka hula Allah ittaqullah haytuma kunta. Tonto ni hula Allah. Don gonga ma. Tulol Allah kanga londi ngordi wata bo min andi hina ma min ko da mo to ange jamaa je je ne dia gudrati diwa. Naam. Allah ni ma ka suka da ko da ta to suka fono ko to je binanti Allah ko hula Allah. Ayya. Ai to kuli Allah ene mo je ne suka da dai bo ina ko hula Allah. Nadum. No diga bo to jangi kana ko akwai dia jonga tu edon daga to jomu do banya goti aben adine din heba intega to gaina wala nonno wala fu wallahi wala min wala tabe maka ene genge gaina de ko aka botti na kula Allah amin min jetti muslim bi Allah insha Allah en dia itu da ko do ti da fen ni Allah te da ma in barka Allah te da ma in dunya amin jetti ajam isman net ina Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Mala wali jamne tude. Ma jam wallahi mo mi wondi. Wonde Hashimu gondo fayam bidam. No Hashimu no fayam finiri ton. Ajam alhamdulillah ne ni wodi. No wallahi. Anu malam. Ajaja mi nani ko jeto to to. Naam. To no dokudu wallinde mada. Ne ta jamaare huda Allah ba. Naam. Nabo wani ai ko ma sai na irin ne da wai tunda mi haba yi ka faga ja ho mi bata goto sai wada ne aiki wai ma ya bi sai mi haba yi bata Ayya. goto ora joni ma fatu nan muti ba na ne fa wondo no ma goto fatu jangi gaina ko famo to mo huci he wada ka fiki mo ga mo donka daga don biya Kya wada ba. to ai amma inde halle da wonta Hallende du wada zalunci wannan ai. dari ai banyo laifi ganyo be don ganyo sai wada suka mudu warta eri suka mudu to sai ai da yi da laifi mako sawatu ai ne ko wadi laifi daraja ai na ya suka kaza ino wada ai Nado. sabo eno no be suka kada ganyo be suka be be di oranta be No. be wadanta ai ke ko mai hula Allah fa anda cewa fa to hallani ko to fanyande jango fa darto yeso Kama bin ba Hashim. Bin ba Hashim. Ayya bono kama woina ma anti wobbe sai tawa. Okay. Anana gobbe hay tawa sai o wara onanga yofuki nay daga ngan ko bonna ko yoba har on gam o zalunto on jawuro makko ay non dum wadai. Anon aganyo ngini bani eleji ganyo de gana ko hante kan jogi mo saka saka mo wada ko mo ida ma to ro ma ko to fa ma dama se to sai ya wani duro ko mo gaina ko duro ko mo jangije Non do. ai kan do ka wadai Wada min jetti. yara pata mo da Min jetti Hashim. te fa mi honu ma to sai le godo ma dum taska edin taska mi kada Mi jetti o sai ma mi honda. Goɗɗo dow lawol moye woni dow lawol Bajam moye mi wondi moye Musa daga Basa to noy Basa ɗum finiri jawol amma nana ko min bolwata ɗo ko to ɗume on doggudu wallinde maɗa doggudu ga wattu ɗum waɗake dilla ɗume on doggudu wallinde maɗa ko bolwata to dow naam to assalamu alaikum amin wa alaikum salam barka da wannan lokaci wai ina jinka wai ne da na yi ne ne jari do cikin garin makana karamar hukumar ko yau da ya hausari to fulfulde ne fa hande gadu fulfulde se to waɗu hawsore nde waɗu luggare nde
ina jin ka. Da na fuskanci da shirin yake. Yawa to me ka fahimta? Ana magana ne akan wanda za a ba shi ko da bayarwa. Haka ne. Na'am. Ita nake hasan domin mutane da fahimta kana jira? Ita farko da a ji tsoron Allah. Na'am. Ba haka bane. Haka. Ni mutumin da ka ɗauko su ya baro gida ya zo gidansa yana musu kiwo rana ya fito. Kana ji na wannan nace ba kiwo kaɗai ba fa ko aiki ne ka ba mutum to ka wallahi ka biya shi fa haƙƙinsa in baka biya shi fa yawwa. Na su mutumin da ka ba shi ai ka san ana ba yara ma amana su zauna a shago. Haka ne tabbas. Amana kuma shi ne shago ne yanzu suna yaran adalci. Haka ne tabbas. Sai ga kai gida ba har shi ma zan buga. Fatan mu dai duka ji tsoron Allah. Amin. Ba ka bai mutumin da ya baka amana ka rike ni. Tabbas. Allah ta samu kira alheri. Amin. Allah ya dauka sai an jiwa. Amin. Agode. To jama'are mi yetta jomirawo wato gadduɗo en ha ɗo taskaran kono noon no bowɗen nanki en keɗitoɓe nodda kamɓe ma ɓe bolwa ha doggudu wallinde maɓɓe to dow ɗum taskaran to bono noon no ɓowɗe wattu ɗum ɗum waroyi ɓe kolla wattu ɗum seɗɗa demma ɗum waroyi ragare min mi nodda bandiraɓe ɗo ga Allah ko gaɗeten fuu wallahi en kulu jomirawo ngam fat hunde ta huli jomirawo wallahi jomirawo wallete ta hallantay bandirawo maɗa ta hallantay ɓiɗɗo goɗɗo ta hallantay jawdi wallahi to ni a jogori ɗum wallahi a heñiray e duniyaru jam to bo a wi an hallende ardinɗa wallahi a yarinta gonga kanka woni ko ɗume gani o wi ay gonga kanka woni gonga wato fewre bo kayre no nde finna nde rimata to sabo e majjum ga Allah mi nodda en fulɓe ga Allah en alu hallendirki to en kallidirtay gan on ɗon ta yoɓimo kanko ma yeeso o yaha o heɓa ɗum makko ayi tarari en taway e wodi woɓɓe gam ɓe gala sana'a ɗum watta giya ɓe co'oro ha kuɗeji mereji amman to ta hokkimo kanko ma o duri yeeso kanko ma o yahay har giya o coyi gaynako kanko ma har imo yaɓamo ayi ɗon ɗum heɓi faaki yeeso amman ta haɗimo ko a yoɓirimo seɗɗa en ɗon ceede ɗe nafatamo ngam ta hokkimo kuugal yoɓumo kanko ma non no yahata o waɗa bukata makko jamum amma ta yoɓirmo ceɗɗan ɗum ɗon ɗum nafatamo to saboda majjum ga Allah mi nodda enen fulɓe ga Allah en kulu jomirawo mi woni Usman Muhammad Modibbo Mr Ali mi daroto ɗo mi waɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.